assalamu aleykum mon bandiraɓe e wonɓe funnague hirnague rewo e worgo onon gandi to gonɗon e to gonirɗon foof min calmini on calminaɗi tedduɗi gondiɗe e needi min garti kadi e jammaji pulagu no gownoɗen ɗum waɗirde en gari ɗo hande e Cices deuxiéme édition anniversaire Malick Gawlo gorko mbo Bokki Diawe en garti ɗo kadi gam tawtorade deuxiéme édition makko anniversaire makko donc en natate salo tan jiyen bandiraɓe jiyen futankagal ngal jiyen renndo ngo jiyen fulɓe ɓe hande on jii ngal ɗo ñantugal bangal fayda sa ƴeewi ngal ɗo ñantugal ganda hande pulagu dilli gawlagu dilli nde wonno pulagu gawlagu heedani hen caggal donc hande gawlagu dilli pulagu ngu dilli on jii ɓeɗo rewɓe awluɓe yontaɓe hande no ñantori ni ɓe mbaɗi ha waɗi fayida e bisimilla ma ɓiɓɓe ar no mbaɗɗa jam tan no mbiyeteɗa wiye Mari mbiɗo yetti Jeeju Mari Jeeju a ñantima ha yooɗi koye otesaji ɗi donc calminen Binel Samba bi ewa Aïcha sawa no mbaɗɗa sawa biye no mbaɗɗa aɗa selli salmin bandiraɓe wowɓe yebde Ayawo Pindi TV hande eɗen gandi Binel wattake présenté e rendu pulagu wattake présenté kadi e gawlagu Binel Samba a salminama a juurama ewa Aïcha assalamu aleykum bandiraɓe assalamu aleykum ɓiɗɗo pullo kala biyo mbimi e mbimami min Binel Samba lelɗo séré hammani mi salmini on mi juurima on kadi mi weltanima Allah mi weltanima on Pindi TV amin beltani Allah amin beltanima on gam darnimon pulago kadi somin jii kadi machallah écran o somin jiina Aïcha wan wona hande koko ɓooyi amin ñayi kadi yo Allah junnu kadi ko mbatta ko fuur fof nan darma machallah ewa ko wona ɗum ko wonɗo ko hirde gawlago hirde fuutankagal hirde pulago Malick Gawlo ko bandiraɗo gorko moƴƴo min de ko Allah wadde min gila ko ɓooyi kadi kala ko dañi sona kay taw mi ala e wuuro he mi aran mi jagganamo won noon gila puɗɗimi aɗa andi an gila e seeji guio wona hande ko Malick amattami ha o saaha joni kadi ɓurnaki hay saaha goto ɗum noon so tawi o dañi jaam konko Malick kala ɗo Gawlo won noon fonnore teddina Malick par ce que Malick ko moƴƴo amin ñaagui noon ko fuɗɗi ko yo Allah yettin min beltima machallah cakaw cakanam Binel min cuwayidema tawa e Pindi emin panmano Allah jarama a jarama min gara kadi min dotto e banaji Gawlo debbo mbo sendo bou banaji no mbaɗɗa mi salmitimama toroɗomo torlani debbo toroɗo daɗɗo Ayiba eyyi mi salmini renndo ngo foof hande oɗo soirée rendidi en ɗo ko chéri am kadi ko plus fort am hono Malick mo Samba Malick min heewide chéri à moi hande haydara ɓuuɓata e jamma he ko Malick ngol ɗo woni deuxiéme édition makko cukalel Bokki Diawe ɗum noon onon fof mi salmini on bandiraɓe mi salmini o debbo Gawlo dari ɗo mi wima Seydi Mboup salmini Kumbis Niang Aïssa won ka moƴƴo ɗum noon onon fof on calminama banaji no jiirumami ndi hande oɗo sal hande sal o safatde banaji salo hande min tane Binel min pusanmo mamin dajjitmo haw dajjito eyyi bandiraɓe woɓe yebde Ayawo Pindi TV on nani no banaji Gawlo wiiri ni o wi hande jamma o fusat ɗum ɓayɗo fusat mo banaji wadde ardo min nawa e caggal ma est ce que on gardata kam min nawa eyyi bisimilla eyyi en naati ɗo e salo eyyi gam tawtorede deuxiéme édition anniversaire Malick Gawlo nde wonno awluɓeɓe foof naati nan nder so wona tan enen bandiraɓe foof berten guite mon jeeɓen oɗo programme baɗɗo fayida moɓe jogori wadde ɗo no feewi jaggoɗen Malick Sok daña ko yewtide pulago he en attendant banaji no yetto sur scène musidɓe tedduɓe poɗɓe no feewi jaggoɗen Malick kelle mon dow aywa les artistes c'est parti caggal no jettuɗen Allah juuɗeɗen nabi nderew nelade gongo daro kay jamanu woni rasul sallallahu taala alayhi wa sallam
Omar Foutiou Tall to ɗum mboti wonɓe Fuutankoɓe o wona ɗum ko en jetti nene en jettini nene en jetti Aminata Yero Samba Yero Demba sikki ala yetti Samba Malick Ousmane Amma Tabara Amadou Wawi Ndewi so neɗɗo dañi nene ɗo ko baba so ɗum ɓenni mi yetti yimɓe jooɗiɓe ɗo ɓe ɓe bandiraɓe mo owluɓe wonɓe ɗo ɓe haɓɓe mi yaade goto jooɗade goto ne wonno jaw woto silla tak
Cices on JAARAMA Allah yi golle moon e ɗo TV wallahi on beltanima bato kamu Suleyman Bismillah kumanya. Bismillah. Parlament ande no ko belamma koy en fuɗɗori mo bismillah yallah hokken woddunade arahmana rahim albarka allah e nelaɗo mum albarka nene baba kala mo yettani allah wawa yettude sababu Malick Sow a ñaganama balle juuɗe battane moƴƴe ko mbatta ko ne weɗi yimɓe ɓe sanne hande ñaago jomum Allah subhanahu wa taala o yalla junnu men ɗi battane ane gawlakoma yongu so wona hasidema ala biyomo jammo yonani a wiyama noon kite leydi ɓurdude kaake goɗɗo woni laaɓi ɗiɗimaji aɗa suusireedu no feewi yimɓe ne wawi wiide noon aɗa goɗɗo wonma laaɓi ɗiɗi aɗa waɗa fijirde aɗa
jiidi bande en ha jokko enɗam yo Allah jokku balle ma eyyo eɗen darde ɗo e debbo Gawlo jontaɗo hono Kumbis Gawlo assalamu aleykum an woni jatigue Pindi TV to Paris la France bisimilla ma. Assalamu aleykum bandiraɓe heɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV dans tout le monde entier on jafoɗan comme noon il faut français o naata hen seeɗa eyyi ko Aïcha mi salminima mi juurima mi salmini Pindi TV mi salmini yeeɓiyankoɓe Pindi TV kala e to goni aduna he eno mo goniri e aduna he kala Kumbis ka gummiɗo ha France garɗa nortidade Malick Gawlo walla holno yaari eyyi komi gummiɗo France mbeɗa ari ɗo henna Allah waɗi noon mi hawri hono fijirde Malick Gawlo onon mbiyata Malick minen mbiyata Mamma par ce que tagui widema ko Mamma amnato wiyete amnato o ko mawnam minen jiidi baba goto Mamma ko ɓiyam gayni resi miyam mo yummiraɓe men jiidi yumma e baba on woni acca jon Mamma banggueji ɗi foof ko bandam ko ɓiyam ko sehilam kadi ko Allah waɗi ɗum Allah waɗi noon mi ari o yaɓɓi koyɗe makko ha galle o ari o wi il faut min gara jamma o min gara min tawtore ɗum somin garani jamma o wawata weldema minen fof no min potiri min gara jamma o min nototomo min e mawnam noon garde mawnam mo jiidumi yumma e baba won afo nenam afo galle amen galle afo gabɗo malaɗo moƴƴo labɗo reedu jurumdero on woni hono jikel won Binta Seck ko minen gardi ɗo ene fijide e notade Mamma Allah jarama Kumbis Gawlo nde wonno haaloɓe pular ne wiya piiɗoma ha mayɗa e ñaminɗoma ha karɗa on a yejjitta ɗum nde wonno nde ɓe gaari to nde a teddiniɓe teddungal bangal fayida ay Naya Ndiaye nana wiya kam yomi haal boluji mabɓe guinaruji mbaɗanɗaɓe toon ɗi donc Allah jarama a jarama yo Allah teddine kanko woni Kumba kanko rewe am min kala men ko hewani ko fonno haalede fof haali ay halpulaar ne mbiya min woni Amérique duuɗi jeegom ceerno Basir Tall wi o teddungal gongal Fuuta ngal ala ɗo woni aduna so wona Fuuta hay makka ala toon so Pindi TV ari tawi min to Mantala Jolie ɗo ala komin mbawi wadde sowona komin tawri Fuutankoɓe ho so teddungal to wi Fuutanke noon majjata Cheikh Oumar Foutiyou Tall koddo Adama e Aysel Man Siré Samba Dembali Moutar to halwaro wi ɓi Fuutanke majjata o yi pere ndar jon kono ɓi Fuutan kala ɗo yeehi artan ko ɗum tagui ndeɓe tawno miñam o ndeɓe tawi toon minen min jeyno e seeno minen guila miñam minen gon ñan hen minen gonno e fijirde he kanko Kumbiso noon mataw ndeɓe nawta hirande nde mi tawaka kono foof sago ngo fof ko goto o haali foof minen fof ko gotum ha joni fof ɓe mbi ko konngol men eɓe kewi wiide ɓuuru foof ko farine kono ko pular hal pular en mbi noon Pindi TV noon mbeɗa ñaago Allah tan yeeɓama no feewi to France yeeɓama Amérique yeeɓama partout kala ɗo halpular wonno biyo mbimi e mbimami ene yeeɓa Pindi TV tawi kay ko jiɗɗo hoore makko mo teddino hoore makko min dal ñagotomi Allah ko mbatton ko yo Allah nawru ɗum yeeso amin Allah yo jokku golle kadi gandon kadi halpular en ɓe minen wonɓe diaspora ɓe minen fof amin ñaago noon Allah kadi minen fof amin dokkon courage ala mo yeɓata Pindi TV tawi ko biyo mbimi e mbimami kay jiɗɗo hoore mum teddinɗo hoore mum no mbaɗɗa inde yettode mbiyetemi ko Mayram Cukkel mboɗo yette Sam a waɗi ɗo golle baɗɗe fayida Mayram Cukkel ko ɗum saabi mbimami ya ar kalda e bandiraɓe fulɓe foof nde wonno Pindi TV hande ko télé mo ganduɗa kala biyo mbimi e mbimami ne yeeɓa ɗum donc a waɗi ɗo golle baɗɗe fayida wadde ara kalda e bandiraɓe fulɓe foof ne geeɓi eyyi ko adi fof banda men mi salmino mi juurima on ko adi fof ay saaɓe mbi yettude Allah ɓuuri jabrude Allah sa nani mi yetti Allah ko ɗum nema sa nani mi jabri Allah kala ko wawi waɗandema aduna jablon par ce que ala ko mbawɗa e Allah aysa ko adi fof kadi mboɗo weltanima a wona haside awluɓe temedere innama de nan ɗo wayno mbaɗani meeɗa arde ɗo wi Gawlo golɗo waɗi deux fois mboɗo wima e programme awluɓe aɗa haala hen aɗa rutto a jantoɗa ha jooɗa aɗa hollirmi ɗum noon min mbiyatma tan ko yo Allah junnu min komi artiste komi jimowo babam ko mawɗo e nalankoɓe ne wiye Cukkel Sam weltanadema kadi mi meeɗa waɗan ɗum mon fof kono mi waɗanta ɗum ɗo e Pindi TV yimɓe fof jiya wona France kala mo jiiɗa hande e aduna ne yemma gadi ha wona haside holko tono
holko tono waali ngay ye wule ñaay ko ngay je ngay wuli cooji wulani yaynaɓe lelio ndeke ɓingu moƴƴago ine dewo jamano aysa awluɓe jimata ndare rimɓe dimo ma golla kay yimane ndare ko yeba gawɗo kala se e baba gawlo kala se ko ye Pindi TV holami dayma biyani hono mon holami da dono bamba holami da sira soma ko ye Pindi TV holami da miyani hono mon holami da dono bamba holami da sira soma ko jiɗo ñalande sodan holami da aysa sodi ñalande holami da dono bamba holami da sira soma kongel mo dañi kala yo wat holamida heddoto ko haala holamida dono bamba holamida sira soma ko ye ay soyam ko mimmi winoma so ñiwa jibini ko kandi he wan Vraiment, nous avons dit que nous sommes pas venus pour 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 nous sommes pas venus virailler mais nous pour nous sommes pas venus à l'épanage dit que nous sommes pas silla sommes silla Assane silla Mbossé silla dit que nous nourrir Mbossé yéré nous wax ko bena ko sam mo da ta Mbossé yu man sam Mbossé acha yéré jeewo Ibrahima Babel Sall Tacheli bana totuma sinju baba na mbera mana jaro la wako wale daga jibinu muruge mamudu wale daga jamara mora hawo baba salle wale daga ande jamna wale daga min dotima masallo na wale daga jarama assalamu alaikum mon bandiraɓe ha joni de koye jammo gonɗen nde wonno jammo ko jammo baɗɗo fayida kadi ko jammo belɗo kadi gawlago hollirama ɗo no hannirta ni nde wonno ko joom jammo fotiri noon saabu neɗɗo no fotiri fof ko noon hollirta Malick a holliri hande gawlago a heedani hen caggal saabu jammo waɗi fayida no fewi Malick eyyi caggal yettude Allah ko julde ɓurɗo windere o nelaɗo e gongo won daragal jamanu o won jontaɗo woni sallllahu taala alayhi wa sallam so ɗum ɓenni sikki ala mi yetta nene mi yetta nene mi yetta nene mi yetta baba ne wonno neɗɗo kala ko yooɗe muɗum ko kosam alhamdulillah kosam am nati yero natani boîte vocal kala ko mbanmi ɗo kadi ko yooɗi neɗɗo wawa yownude hoore mum ne wonno tiggu gam ɗum so yooɗi ko yumum nangue e baleɓe mum mboɗo yetti bandiraɓam foof wonɓe gawlago bonnetake eɓe ƴiƴam gawlago bonnetake woni mumen eɓe ganduɗa ƴiƴam gawlago nana dogue mumen e dariɓe gawlago sukaɓe mawɓe e babiraɓe ɓen mawɓe ligginiɓe min lawol ngol ha poni min lawol ha hande min mbawi hen darade wonɓe saara gonga ɓe yo Allah yurmaɓe yaafoɓe heddiɓe yo Allah ɓonne min junno gurdam mabɓe Pindi TV noon ko télé banɗo important Pindi TV ko télé hande mo ganduɗa ko kañumne ko nouvelle génération min komi guiri o nouvelle génération kañumne ko nouvelle génération min wi Pindi TV minen dendi saaha hande kala mbaɗowo programme woni grand théâtre
woni Sorano woni Cices woni Revin woni Yengulen kala to mbawɗa wadde wat feere jokkondira e Pini TV so arani tan wattala Pini TV ala way ko ndefu ngo ala sukara ni so tawi ko kosam so tawi non ko ndefu manam ceebu jenen walla mafen tor ko way ko ndefu ngo ala lamdam ni donc non cuhle laba jungo pulle kalaci pulle dirgay dimadi nenam nangana muyno ngelam hamadom heddim lele nay sed wan an kayde andi nyambas yakul ser mes wudende ne timmi jarani nyambas mbodi hedima e Malick Gawlo nde wonno jammo waɗi fayida e emin namdo tawi a dañi hen caɗele e hol saaha mo mbaɗɗa programme jammo mboɗo yetta Allah no feewi mboɗo yetta nenam ne wonno min gila jibinam koye ngawlago gonmi mboɗo wiya toujours neɗɗo sene waɗa ko yiɗi tinta caɗele ɗe mi wonno mboɗo yiɗi ngawlago kadi komi ɓi Gawlo ɗum waɗi mimi tinata musalla ngawlago lawol noon ne juuti sahaji aɗa yi hen ɗum ɗo mais ɗum hokkatma courage añɓe dokkatma courage jogade gañu ene moƴƴi donc noon ɗum ɗo ko deuxiéme édition ngol tola mbannom ko 9 novembre ngol ɗo mbattum 1er novembre eɗen ñaagui Allah yo Allah waɗen en sutura waɗen en jaam kadi rimbam arɓe ɗo ɓe eɓe garani ɓe Gawlo kala ko wawi wadde ko rimɓe jaaɓi idi ngawlago tan ko ndimago mboɗo yetta Allah mboɗo yettaɓe kamɓe foof mi wawa limde mi juuma mais Pini TV sen liggey sanna de an ko ni mbawɗa nande jolfe e Allah dia ñayi bu déggee mbotto kenn du laal ndax bëgg dund mbotto dafa bëri yuuxu rek waaye xam ne am na nekk ci biir ndox mi du ko ëpp doole merci fini e Malick Allah jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe aya o Pini TV nde wonɗo ko ni tan mbaɗanto en mbaɗaten kadi ko ni mbatten kala e saaha kala nde ɓiɗɗo pullo noddi kala to fuutankagal nodda kala to bandiraɓe fulɓe noddi so Allahu lamɗo jaaɓi Pini TV ma yetto toon waɗa toon golle baɗɗe fayida ara hollo ɗum bandiraɓe Allah jarama on jarama ha gongol so jeyɗo ñaawi